hoto mbadden ko hanani min koye jellamde ndiya jellamde nde doyra nene moƴƴe duwayra baba moƴƴe duwayra ɗum ɗon assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɓuɓe fullaɓe lamɗam jomin sahaji en yaroɓe kaɗam tuftortoɓe ɓirɗam on mbiyama assalamu aleykum moɗon o ko musidɗo moon mo gowɗon yiide e kala saaha on woni Kadia Aliou wadda debbo mo wasa kodde mbayla walla mbiya madame Hode bandiraɓe ko wona ɗum ko ɗo e télé men Diaspora Sénégal TV. Diaspora Sénégal TV ko télé kese ɗe gandanɗa hoorema jogorɗe wadde golle payodinde e nder leydi Sénégal ma yi hen ɓiɓɓe fulɓe yontaɓe ɓe gandanɗa hoorema ko jomen sahaji en wawɓe haalde tene kadi ko anduɓe haala wona ko weeɓar ko ɗo e télé men Diaspora TV wadde noon sikki ala hen holno yewtere nde wiyete ko Njillu so tawi noon a nani Njillu eɗen gandi koye kongi men belɗi kongi men kadi baɗɗi fayida saabu so tawi wiyama Njillu ko yilloyade e yillede ɗum noon wadde ma en naat e nokkuji he ma en naat e galleji he gam yilloyade yontaɓe leñol ngol kono kadi ma en noddu yontaɓe leñol ngol mbara ɓe mbawa arde ɗo kadi e émission min de Njillu nde wonnoon Njillu a yilloto kadi a yillete so tawi noon aɗa yillodire machallah eɗen gandi ko waɗi fayida ma waɗi hen émission meɗen Njillu ko émission mo gandanɗa hoorema jogorɗo yaade e nder galleji ɗi gam yilloyade kadi yontaɓe leñol ngol kono kadi eɗen gandi émission o ko yahar ha e nder to ɓiɓɓe fulɓe mbawi wonde e wonirde kala nde wonnoon eɗen gandi en ngala ko ɓuuri leñol ngol ko ɗum saabi guettiɗen wadde yewtere Njillu gam garen jilloyoɗen wadde kadi gareɗen jilloɗen nde wonnoon plan heewide ƴeewo to waali e ƴeewo mo waldi uddu suudu heware rendinde ɗumen bandiraɓe ɓoyata inchallah ma en puɗɗo jewte men taw kadi ko jewte wadde fayida yewtere inna wiya Njillu